musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe, eɗen goni e dawal men ɗimmal ha hande koye yewtere men caɗele aduna, caɗele ɗannungal gonka rendo moni kala wode ko janggui hen. Nde tawno so tawi a yurnitima neɗɗo o adi école ko neɗɗo fewji janguirdu yalti koye neɗɗo, ko neɗɗo windi defte ha watti janguede, ndekki kadi ko neɗɗo golli waɗi wadda ha simta woni histoire moni kala jangga hen gonka. Eɗen janga hande deftere woni kaw Haruna. Kaw Haruna dawal men ɗimmal min garta e maɗa min jiiɗi namdadema golwole maɗe kala min gandi ka jambaro kono kadi a janggui karate. Min jiiɗi holto jannguɗa karate ka e holɗo kaɗɗa hen mbiyata dañi ceinture noir walla ala. ɗum noon bisimilla maɗa Seydi Dieng. Jambar mo bodi jamule no Sulaimana Jara Jamwala Jara Sarabla sar mi salmitima mi juurimama mi ruttitima e haalama e namdal ma ngal namniɗangal namde baɗɗe fayide e kadi yo Allah barkiniren ɗum, yo Allah barkiniren ɗum, yo Allah hokkan naftoɗa ɗum ko juuti. E janggum karate haqiqo kam ko Gabo. Mi jangi ɗon karate tawi ko gonga. Mi jeyama toon kadi yimɓe joga hokkaɓe gueɗal ceinture noir jomum heewi yaltirde ko duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati duuɓi jeegom so yaawi. Min Allah waɗini kam e ballal Allah e nelaɗum e ballal yimɓe woɗɓe ballimi jaltirmi ceinture noir ko duuɓi tati pawɗi. Suko goto belnanajo wiyeteno Oumar An hokki kam cours, goɗɗo nan to Gabo toon wiye Patrick Ngemandong ko nananoɗo menda somo wuuri hokki kam cours, e woɗɓe dokki kam cours. Waji goto kadi ne wiyeteno Badini ko Benenois no Burkinanajo on hokki kam cours. Min gollodiri no feewi kadi mi jooɗimi hitande no woruno memni foftade ko balɗe ɗiɗi. Ñalam fof mboɗo waɗa heure uji 2 karate, ñalam fof mboɗo waɗa entraînement heure uji 5. Mi waɗoya sal heure uji 2, mi watta gallab ga heure uji 3 jamma. Nden hay goto miiɗa hoddude e neɗɗo min tan goto e nder suudam mboɗo waɗa ko mbaɗannomi ko. Kono Gabo toon janngumi ɗum e kadi tubak janngini min, kono ɓuri waddemi tan haqiqa courage ko waji goto wiye Icciya on ko Gabonais, kanko leydi fof kanko daɗi. E goɗɗo wiye Léonard onne kadi ko noon way wonde meilleur combattant. Min joguinomo noon bandiji tubakoɓe garino hen ko sasayeɓe e goɗɗo kadi no wiyeteno Milade on ko Libanais. Ɓe fof ko minen elmin ɗum. Tubak o min elmin ɗum, Milade o ko Badini elmin ɗum. Min jaltiniɓe dingiral haalaɓe te o Milade o kanum ko ceinture marron on saato yaɗata koye Badini ko ceinture marron jadata. Min o sar komi ceinture bleu. Tubak o ko debbo ko ceinture noir, kono womre wotere min kaddi lebbi 6 mo dartaki salamen. Sabi ñanden Tubak o heɓɓiti wi hata mi ƴeew ƴeelam, mi ƴeewa ƴeewal makko hayso joguima ceinture du mawɗo hata mi ƴeewa ƴeelam ngal e ƴeewal makko wona gotum. Sabi nde pimum womre nde yimɓe fof nani no dilliri ɓernde harti o waɗi ko he ha jikka waɗi ko mayde. Ɗum ko toon janngumi. A jarama mi artanma e leɗɗe he sol. Musidɓe tedduɓe, ɗum woni ko kewɗen wiide kala saha jangde yawtata ha tenti enen ɗanniɓe. Eɗen kewi haalde kala saha mbiɗen tinnoɗen janggen métier hunde kala nafat.
cuusal makko e jambaragal makko kono ko janggi karate ko nafimo ɗum noon wasiyam goto men kala yo dañ ko wawi e gurdam mum ko wona tan ɗaɓɓude jewdi aduna kaw Haruna nandalamen gongal faade e maɗa amin gandi ka ɗanni yanke kono kadi a haɗani ɗon tan a ruttima a woni neɗɗo jiɗɗo leɗɗe aɗa awa leɗɗe min jiɗandu ɗoɗo saaha holko duñma e awdi leɗɗe eyyi leɗɗe ɗum ala mboɗo jangguina ko yiddemi tan woodi hen mi awi ɗum guila 2001 nda liitimi Gabon tan mi artu jinmi awdede wan noon haadam ɗannade Afrique central meeɗi yaade Casamance jimi toon leɗɗe ɗe jaribami leɗɗe ɗe no mbayi heccidde ni miijimi mbaɗa fata toon Allah ñawani fatɗemi toon Allah ñaawi ko yum ɓenno Afrique central 2000 nde gartu mi awi leɗɗe hay goro nden mi awi kono hewani ko leɗɗe 4 tan astagfirullah leɗɗe 6 ɓe ɗacca jami no waso tan ko rewɓe te mbaɗa waɗan ɗum galele fof ɓe udditi beynati ɗum bonni ñami ha laaɓi hawre mi ɗanni mi arti ga ko gartumi joni ko noon ɗum ko galle e nder galle mbanmi mboɗo waɗi galle mboɗo waɗi kadi nder galle e nder galle he mbaɗmi hen leɗɗe mi awi hen leɗɗe noon ko mawɗum barakallahu no fewi no fewi mboɗo yiɗi kam sippirde hami dañi hay sino temedere lekki mi awa mi heeɓi noon ndiyam mi heeɓi tiwoji mi heeɓi ko heewi mbaɗa wadda hen oɗo saaha joni kay joƴƴinimi ga tan mataw so tawi sukaɓe mayno e ladde tan gara kono so wona ɗum min hande jotaɗemi toon ɓuuri par ce que so tawi hawre hoddira Allah so tawi leɗɗe ɗe mi siwiɗe tan joni ɗe ñamminto mongoroɗe ɗe won hen joni dañƴi duuɓi 5 e guya ɓooyi limon o won hen dañƴi duuɓi 4 tamroje ɗe won hen dañƴi duuɓi 3 a faami ko heddino ko mi jokki bananuji ɗine kadi ko noon komi carɗo hen tan mboɗo sippira hen noon ɗum ko jarbuji tan mboɗo yiiɗi mboɗo jariba kadi ceerno Mouhamadou Saïdou radiallahu taala anhu ne haalanno yo yimɓe mbattu hakkillaji e awde ko ñaamete surtout leɗɗe mo haalanno ɗum e gurdam makko min noon kanko woni ceerno mbawr kanko Kimlawol Tijaniya mboɗo foti jabde Allah e nelaɗum mi jaɓam mi rewa caggal makko mi doga haajijo mam daro haɗa Allah hanni fo Seydi Sarr a jarama Seydi Dieng golle ma jooɗi peewi tumane duttiɗa e leɗɗe nde tawno leɗɗe kam woni gurdam aduna en ceerani haalde kala saaha en gari e waynodirde kono yewtere men adinde denɗe en ettani en kala tampini kam no feewi ɓe mbi kam sikki ala fomi namdoma ngaari ndi ɓe mbi ka jambaro ka cuusɗo kono ndiɗo ngaari de on tampidi ɗum noon min jiiɗi jubbanamin seeɗa e ndiɗo hen no ngaari kaw Haruna eyyi Sar Abdoulaye Sarr patuɗon koto taniraɓe jasɓe kulani Allah ɓe wiɓe yomi haala hakkudema gayel ɓe mi haala hakkudema gayel Allah bonniɓe yoɓe gar ɓe mbaddoya e gayel ko mbaddumi e gayel ko gayel dey ngel ɓe jiiɗi haalde ɓe mbadda débat wonde mi haali histoire uji mi haalani haala gayel de ko ni wano komi janoɗo nder wuuro minen komin Sinthiouɓe hedde 9h jamma tan walla 9h pawɗo seeɗa ummimi toon paatumi Sinthiane amen to mi gayel ni yane cangol nden ni yane cangol miijimi gayel ngel so waali ɗo tan boynaji janat mum mbara ɗum jinmi paame gayel yidde umminde ɗum tan gayel haftidari tan dirinimi inne Allah tan innanimi minne teɓɓima hoore tan ko gumɗo ngol ji min payi leydi ndi fiɗɗiti min certi ndi lunciti ndi ha dow ndi lunciti ndi arti ko ɓuri rabide Allah ko min ɗaɓani certude ɗomin certoto ɗo tawi boni ngari no fewi no fewi min certiri ko hankkadi mi ande mayri mi mbawa dogde mi ala sawru mi ala hayre mi ala laaɓi mi ala fetel ala ko jogimi komi juuɗe me Allah waɗi jomiraɗo joom bawɗo hokkimi miijo tan ɓawro en ndi lunciti min dara hankkadi ndi wa kono jawdi ni e ndi luncitto oli e ndi gurño kadi ndi luncitto ndi wona ndi rippude e ndi ara
ndi yi hande woɗɗo ndi fiito mum e ndar tan min tawi mi seera e comci beddima koydam ɗiɗi ɗe fof tan bedditimi wuttamo tan koydam ɗiɗɗe caari koyngal nanal ngal fi hakkude hoore koyngal ñamal ngal fi ngal e toyre tandi daridi wi tembe heddi hurba ɗon hurɓannoɗa tan min moykinimi jaami ɗo tan moykinimi jaami ndi abbakimi kono jaarumi mi yaaka mi fewnta ka jettoyimi galle e Seydi Sarr dendagal kadi yimɓeɓe neddi kam ɗo ojoji kewɗi e settade e andude mi won addani kam heewɓe majjodirnoɓe noddi kam ɗo keeɓi kam nimaram min jotodiri no feewi Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah innore waɗe en sutura assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydi Wadi jamunde no Suleimana jara Gando bindi jara koɓe ayawa haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗum ɗo wonno yewtere men hakkude men e kaw Haruna Dieng Madian ko jangguini no gurdam aduna en gardema ko aɗo hen ala no mbatten sowonani mbayno on kaw Haruna jarama golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi yo Allah subahanahu wa taala yoɓe moƴƴere nde tawno weeɓani mawɗo hono ma nodde ara jangto gurdam mum wona hunde wemde hewɓe cuuɗat kono haali naate histoire ma yimɓe hewɓe janggu hen gurdam aduna ɗum nan musidɓe tedduɓe ala no mbatten sowona min ɗaldone dande leñol ha yontere fande so jomiraɗo hoddiri ene gasa ma en gaddo koɗo goɗɗo ko fate banggue gurdam caɗele aduna ha tendi ko fate ɗannugal ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɗe